waasa hoorde. Mi haɓi dari tan ka kaɓiimi makko, kaɓi mum haa o watti hoorde. Kono kay o fiɓaano kay kon ka hoorde. Min tan kay dari heen ho hoori. Kadi mbaɗa yenana kadi mo sukki mo joofno ɗum kadi. Gila e wiya goo koorka, ko kooro. Sukaaɓe amen, sukaaɓe minen rewɓe fof e makko nde. Min kam nde nannoon mi jaliima, mbimi kam, Kumba kam mataw ɗum kam so waɗi ko gacce hay an ko gacce ma. Wiyede jam galle Kumba hoorata. Gacce ma, gacce men. I gacce, ala, i mi o wona jam gallam ko ken sikilaaɓe tan. Ken sikilaaɓe tan de. Ɗum ka, wonno kanko e joom galle maɗa ko ɓe sehilaaɓe kamɓe no mbaaduɗen ni noon ɓe mbaadi. Eyi. Wadde kamɓe nandi. Ɗum tagi noon so mi nani ko welani mi. Ɗum tagi mi arta wonno kamɓe sehilaaɓe, ken sehilaaɓe. Kanko ne ɓe andi kadi Fatima waajo. Min ne kadi aɗa mi waajo banngam. Ɗum tagi mi wiide annoya sa wi joom galle ma ne waɗa won geɗe. An foti heen dara, so wonaa ɗum ko gacce ma de, ɗum kam mi yiɗaa nannuɗaa ɗum. Mi haamnino, ɗum kam mi welaani, ɗum kam mi yiɗaa korka ma e kam aran. Bujel aɗa anndi kadi yimɓe ɗiɗo so nanndi jikku. Wallahi. Mbaawata waajindirde. Eyi. Sabu goɗɗo so waajima goɗɗo o wiyata ɗum ko yo wayno wayni. Eyi, cikkata no mbayɗa ni tan moƴƴi. Ɗum tagi. Kamɓe ɗum tagi, kamɓe no yahan banndam. Ayno goɗɗo o wayni. Wayno ko noon way heddo ko nganndaa walla mbaasa. Alaa, mo min kam o yamo woyaani noon. Woyaani noon. Woyaani noon. Allah danndi ɗum en kay. Woyaani noon. Ko mbaɗata ko a yiyata. Alaa, min kam kon kam kala ko waawi waɗde, way kono diidi juuɗam ni. Ko waawi waɗde, ko waawi haalde, ko waawi yaade fof, min mbeɗa anndi. Ɗum kam Allah hokki am ɗum, kon ko nder makko e bool fof nganndan mo. Mi nanndaani wona e rewɓe de. Nganndanɗaa joom galle ma tan ko nder walla bool, ko heddi ko tan koye nanallaaji. Ɗum tagi sahaa aɗa yedda ɗum tawa annda. Kono min kam, kala ko mbima mo waɗaani, a waawaa dañde. Wadde de wonno ko nanallaaji wadde ni. Mata wadde on tina minen ko min nani. Kono hannde ɗon ɗum ko jam. Nde o wiya ɗo ñaami sipsi nde. Kanko kay ko haala kaw Faati min idii nande, mata min ngoppuno ɗum ɗon tan haa hawre kanko no waɗi nde. Ah, kaw Faati. Mi wino mbeɗa haalno ko kaw Faati waɗi ko. Hawre kanko waɗi ko ɓuri ɗum. Mbimi mata kam wadde mata mi deƴƴat tan, min kam mi andi hooram, mbimi mata ɗum kam mata mi deƴƴat tan. A wiya kaw Faati ko tamɗo galle mum, ndeysaan. Noon kam waɗɗa wiide ko haa tamɗo galle mum. Kaw Faati kay wona tamɗo galle mum. Kaw Faati mata cikkata omo hoora. Yo mo hoora kay, annda selle hoore mum. Kaw Faati de sene hoora. Min kam alaa to njaami, ko addoɓe tan ngadda. Mi annda neɗɗo kam waawa haalde ko yiyaani, walla kam jaɓata. Kono min de kam mi nanii kam so haal kanko ko waɗi ko ɓuri bonde yaade e mbedda tawi sukaaɓe ne ñaama maaro jooɗi ñaami. Subhanallah. Ih, mo haalan ma ɗum? Min de ɗo tawi kam, min kam alaa to njaami ɗo tawi kam. Ɗum tagi wadde ko o waɗi ko, baaba galle waɗi ko. Ɗum ɗo wadde way kam kono ndiyam ni ɗum, mi ninaani heen haydara. Wadde on nani ɗum? Min kam min nani ɗum. Kon ko waɗi ko yimɓe tini. Yimɓe tinaani cikkuɗa. Hannde alaa ko suuɗoro hannde. Kala ko mbaawɗa miija tan ko sari. Tan ko sari, minen kam min tini ɗum. Mi añtano arde galle mon mi haala, arde histoire walla goɗɗum wiya ko mi renndini moɗo kadi koye lewru korka yimɓe ngoni. Min mbaɗa ari, kam mi haalan ma. Eyi, jooni anndi ko njiɗmi? Sutur namdi ma. Min kam so mi anndino a tinnin ko waɗi ko, mi suurano joom galle ma, mi haalta ɗum. Kono kay tawde min ne kay ko mi ganndanaaɗo. Cikka noon ko min tan anndan ma, kono hay min de kadi anndini. Mbiɗa anndan. Ko kew galle am ko walla bonni. Tinni de, taw ko ɗum kam ngaranɗa. Jooni kay ƴeew, haalde. Ko mi ñaagiiɗo mo sabu Allah. Yo haal ka haaɗɗo, hoto sukaaɓe tawde min ɗo en, nana ko kaalten ko. Min kam so mi annduno aɗa anndini mo o bone, wallahi mi haalata. Mi haalata kadi ko kaalmaami ko, njaafoɗaa ko, njarnoɗaa ko, ko ko wona. Min ne mi yiyatma, mi yerdima, a nani? Mi haalani kam. Alaa jooɗo yeeso. Bisimilla ma jooɗa kum. Alaa, jaaraama. Bisimilla ma. Jaaraama. Eyi, mi salmini sukaaɓe. Hay paɗa mon gitte. E Bojel. Naam. Arde a jiiɓiima koy, a jiiɓiima. Alaa, accir noon tan. Arde a jiiɓi. Paɗam nawɗa, a nawi paɗam. Paɗe? Eyi, hay. Te ko nani ɗiɗo ɓoorniɗa fof. Argay, argay haa jooɗoɗa ɓurtini, walla koyɗe tati njogiɗa? Argay, hunde kaɓanɗo tan. Ko jiiɓaade ɗum ni. Hannde kam a jiiɓi. Ko korka ka wanma ni. Gacce kam annda hoto ko haaju. Tan neɗɗo yaha. Ramadan.